Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam rewintoɓe kabaruji labɗi cer e nder chaine men Titonde TV ko ardi noon eɗen naata e nder kabaruji ɗi alay saago kalden e ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni aboneji men yoɓe ballodir e men beele chaine o ne wawa yajde kadi kabaruji ɗi ne mbawa yajde no hannirta ni ɗum noon wallude nde woni holɗum wadde abonné e nder chaine he kadi ɓoƴƴa cloche de notification o so ɗum ɓenni mbaɗa partagé lien o e nder statut ma e nder groupe aji ma ɗi joguiɗa e nder yimɓe ma beele ɓe mbawa yiide beele yimɓeɓe ne mbawa andude ko kewi e nder leydi ndi ko holɗum ne taw so tawi neɗɗo woni e nder leydi ene foti andude ko kewata e nder leydi ndi ko ɗum noon enen en gona journaliste uji certes kono noon hande ko rôle majjum joguiɗen ne tawno en jiiɗa rendo men humpe ne tawno koye nder leydi he jeeɗen ɗum noon kala kabaruji ɗi mbawɗen addude koye source uji labɗi ƴetteten ɗum gaddenen ɗum rendo ngo batten ɗum e ɗemgal neniwal ngal ɗum noon ko ɗum saabidi hande hewɓe so tawi wonde hunde jooli eɓe kewi tawden ɗon ɗo hello men herigo ɗo ɓe mbiya en wonde Dj Dou ko kewi ko wattan min ɗum e pular ɗum noon seeɗa mo mbawɗen hen o hay sino so tawi wonko telɓaten hen eɗen ñaagui yafuya kono noon eɗen eto ha famminde yimɓeɓe mi daña fartange wawde famde wadde noon ko ɗum firti wonde so tawi neɗɗo wonanima e nangue wonanduma e ɓuɓri ne tawno ma yimɓe ballodira ne jencuɗi wawa dañede ɗum noon sikki ala mbaɗe abonné mbaɗon partagé mbaɗon like ɗaccunen commentaire uji mon tigui onon waɗateɓe partagé ɓe kadi son keeɓi mbaɗon partagé ne tawno wadde abonné wattama coûté hay 0 franc ɗum noon sikki ala alay saago mbawen wallodirde so tawi eɗen mbiya wonde enen fulɓe eɗen kewi yo kewal men ngal wodi ko battini e nder men ne hannirta ni ana so ɗum ɓenni caggal procès on mo gandanɗa hoorema woni hakkude Ousmane Sonko e Adji Raby Sarr Ousmane Sonko arani no wonno ko toon to Ziguinchor ɗum noon o ummima toon to Ziguinchor hande hanke kikiɗe he ɗum noon o tindinima gayna Dakar o wi noon garangal makko ɗo hen e Dakar o ƴettani avion ɗum noon o yiiɗi wonde ko wadde ɗum comme ne nemme ko tour no waɗatno ni e nder ɗum tuma jillu makko ngo waɗatno ni o wi noon so tawi o wirtima yimɓe o daro o salmodira e mumen hano yetti kala ɗum noon so yettima yo yimɓeɓe paam wonde jonde ala hankkadi ko haare tan ɗum woodi o wi ala ko woni fandare makko so wona tigui rigui ha joni tawde on mo gandanɗa hoorema kañum woni Macky Sall paale itta ɗum toon ne tawno laamu ngu wonirani ɗo so wona tappale yagal e nder ɗum noon kanko Ousmane Sonko arti kadi e winodeɓe wonde ɓe tottimo convocation o wi de kanko o heɓani oɗon convocation o wondi o wati wonde o heɓani oɗon convocation o wi noon so tawi wonde wonti ala so wona ko debbo o sohli yimɓeɓe ne gandi wonde omo andi ɗo yahata te so yeehi o ñaguima debbo o rokkete ɗum noon so tawi ala ko heddi so wona yidde mo wonde fijje won woɗɓe ɓe foti wawde ƴewde so wona ndu ɗo wandu nayeru noon o wi Adji Sarr o wi noon koɓe kalata ko foof so wona tuuma ko tuuma tan woni ɗon o wi noddanoɓe wonde yo cettoɓe foof bandiraɓe kala jii ɓen noon ko kalno ko ɗum tan woni ko kalti te kadi hande ɓe ngala hay preuve goto ɗum noon o wi wonde on mo gandanɗa hoorema kañum président de la république Macky Sall koko waɗi peehe mum e peeje mum darni yimɓe mum ɓe wi ɗumen wonde kala nde mbawɗon jaggirde Ousmane Sonko jaggire noon Ousmane Sonko o wi noon Macky Sall kañumne hay sino so tawi watta présenté 2024 wi wonde ko kañum tan goto watta présenté kono Ousmane Sonko kam watta présenté o wi wonde yo Macky Sall hul Allah jaɓa Allah kadi jaɓa ko Allah waɗi ko ndo wi wonde Adji Sarr wonde ko wandu nayeru nanirani ɗum jaam kanko Adji Sarr ɗon e ɗon Adji Sarr kañumne watti vidéo haali haaluji ɗi gandanɗa hoorema e ɗi mettini reftade o wi noon Ousmane Sonko so tawi wonde gonirɗa ɗo koto huɓɓa caméra ma aɗa fena aɗa huccira sénégalais ji ɗi aɗa waɗa victimise u nde wonde wiide wonde ko haala toon ko fof ko fenade so tawi fenade ene ƴeewe mawɓe fenoɓe ɓe so tawi neɗɗo hawrema yo jaggu o wi noon wona mbiɗa wonde ko gatsa woni garmi gara famde hanganti wonti garmi gara hakkude ma e am o wi kadi wota tak mboɗo haala ko kewno toon to wakam to wona min tan goto mbadduɗa ko mbaddanoɗa ko ɗum noon hay sukaɓe tokosɓe a wadde mumen o añi yaltinde inde ɓeɗon tan gam tigui rigui addana ɗumen caɗele kono noon hankkadi ko hersanno hen ko foof o natti hersude ɗum hen kanko Adji Raby Sarr o wi noon kala ɗo Sonko yiiɗi ko ɗon o rewrani e Sonko gam yidde bonnande ɗum tigui rigui gueɗe mum ɗe yahata Sonko sen waɗa politique yo waɗa politique ɗum ko haaju mum kono noon ko woni hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ko ma laaɓa car o hay sino so tawi
tawi Sonko woni toon to pale hatta mo rewa mum ha ɗum wawa labde cer hakkunde mabɓe. Ɗum noon o wi wonde est ce que Sonko ni ene anduno wonde kanko Adji Sarr so tawi wonde o forsi ɗum pour yidde wondude mom waɗi ɗum ha joni menacé gondugol ngol o wondira mum ne ma Adji Sarr portuma plainte. O wi noon kanko Adji Sarr ko kanko waɗi créé Sonko. O wi Sonko yo fam wonde ko Adji Sarr nduɗo wandu wonma ha joni créé. O wi so tawi ɗum ɓenni omo namdo rewɓe Sonko ɓe beele dote Sonko ala tigi rigui ha joni kono wiye rewuji gonɗi hen taw ko rewuji to ko si o anda noon so tawi joni mawni. Caggal ɗum ɗon noon kanko Adji Sarr ina wayno o dañi fartange nadde e live Adamo, kono kanko e Adamo ina wayno ɓe kaɓi e nder oɗon live. Adamo wi wonde ko hokkimo heure haɓe nandi ɓe pamodiri, kañumne yalti wi wonde koko waɗata live te ko nato sénégalais ji ɗi fo ene paadi. Ɗum noon ko 1 heure pile ɓe dokkodirno. Adji Sarr joɗima ha 1 heure o fawi similaji kewɗi arani te kadi haalnani mo holko saabi tigi rigui arani. Ne ari nde Adamo ne wi wonde e yiɗa hokkude yimɓe rendez-vous o yonta, saabu ɗum hande ko neɗɗo mawɗo gandaɗo e nder leydi ndi te so tawi wonde waɗa live yimɓe jortoɗe ene paɗa. Ɗum noon so tawi Adji Sarr woodi ko kewi hen walla woodi ko kewti hen yo noddu haalnamo. Adji Sarr wi wonde wawa wadde live taw haaldani e maître El Hadji Diouf. O wi noon ɗum ko adan fonno ha joni wadde. Haalaluji mbaɗi haɓe lurdiri hakkude mabɓe. Kalifone Sall kañum e hoore mum ko kañum dañi fartange noddude Adamo noddi Adji Sarr. Kalifone nanni Adji Sarr e nder live he, kono noon Adji Sarr ala ko heddani Ousmane Sonko e nder oɗon live. Konngol ngol Ousmane Sonko wimo wonde ko wandu nayoru ko ɗum ene mettinu, sabu ɗum Ousmane Sonko wi ko wandu nayoru dañju AVC, ɗum noon ala ko mbaddanmi e muɗum. Kanko Adji Sarr noon holliti wonde ndey haadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema ko neɗɗo penowo, ɗum noon omo andiri ɗum ɗon. Ɗum noon Adamo dañi fartange namdademo beele wonde o wiyano ko reedu. O wi kanko tagi mo wiide ko reedu wonde ko kanko géranno Swiss Beauté o. Ɗum noon so tawi o wiyani wonde ko reedu o dañata fartange wawde yaltude e Swiss Beauté o. Ɗum noon o wiri wonde ko reedu ko hawa daña yaltude e oɗon Swiss Beauté, o acci ɗum o yaha haaju makko. Bandiraɓe musidɓe, ko ɓuuri jojjude e nder oɗo saaha tan Adji Sarr wi pari waddude Ousmane Sonko ngarmi ngara. So tawi Ousmane Sonko tampata haalde o tampata jabade ne Ousmane Sonko yiɗi ene yiɗiri foof yo mbadiri hono noon, kono noon ko Ousmane Sonko waɗimo ko o yafata ko ɗum noon ko ma laaɓa cer hakkunde maɓɓe tan ne haadirta niyan. Ɗum noon jogori labde kono 1er juin so Allahu lamɗo haaji. Ɗum noon sikki ala Ousmane Sonko noon wi wonde hakkunde ɗo le 1er juin ma gueɗe ɗe foof laaɓa cer, wonta tan wonde o naata e nder dumbirtu walla mayɓe keewa walla Amadou ala on mo gandanɗa on ma ko kañum woni président de la république yalta pale ɗe ha laaɓa cer. Ɓanɗo men tedduɓe musidɓam horsuɓe, ha konngol wonta gongol e lawol gongol. Ɗum noon ko ɗum woni ko aranno ɗo henne e kabaruji ɗo noon koye pecce jamma mbatten ɗum, kono noon rendogo ene jarani en ɗum. Ɗum noon so tawi neɗɗo woodi ko jaranma annene yo wot ko neɗɗo o jaranma, ngam ko payɗi mettodirta kadi poɗɗi bibɗi ɗi ko kañum en diwdata. Ɗum noon ko ma jiyanɗe gerodira gonga ne jemcide dañe, kono kadi ko ma yimɓe jakkodira juuɗe ɗe mbawa yoltude hujjaji ne haadirta niyan. Guila mon sel mon Dj Dou arnoɗo wattande on kabaruji moon e ɗemgal niniwal ngal.